albisir ummatore on giɗi kusel bongel belingel e ɗiggungel maringel jamu on giɗi gertoɗe boɗɗe belɗe e cigaɗe ha nokkuje boɗɗe on giɗi sefene mon timmidiɗɗum e taskaramde fu bana no ɓernde yiɗi lawol gotol njahe ha La Main Généreuse. Oho, La Main Généreuse ɗum nokkure nde filu nyamdu feere feere e kuje goɗɗe nder mboɗirka e ceede pamare. Ha La Main Généreuse a tawan ko marɗa haaje fu. Accu kusel bongel belgel e ɗiggungel e gertoɗe boɗɗe belɗe. La Main Généreuse taskani on kuje goɗɗe bo marori feere feere, nyebbam, sukar, tumatur e kala ko giɗɗa fu. Ha La Main Généreuse war be ceede seɗɗa a hota be leyda wa teddunga. Ta kedda wi'e yawɗa war laran gitema. La Main Généreuse ɗo tawe ha berniwol Douala dedei Vallée Mangabel dayotiray be feu rouge bata Congo. Téléphone juwego capanɗe joynayi e joynayi capanɗe joweeɗiɗi e ɗiɗi capanɗe joweetati e go'o mere joweetati kobo juwego capanɗe joweeɗiɗi e joweego capanɗe joweego e go'o sappo e go'o capanɗe tati e jowi. Email lamain_généreuse@yahoo.com. ha La Main Généreuse a foti a joɗa ha saare a ƴewna ƴama ko giɗɗa fu ha karfeje ɗe joweego capanɗe joynayi e joynayi capanɗe joweego e joweetati sappo e jowi capanɗe joweego e joweetati kobo joweego capanɗe joweeɗiɗi e jowi capanɗe jowi e ɗiɗi capanɗe jowi e joynayi nogas e go'o. ƴewnu jemma e nangue ɓe notete. ha La Main Généreuse ɗum jaɓɓama wa belka e mbotka be mosango wotgo. La Main Généreuse kusel ɗiggungel belingel e bongel ko ɓingel petel ngel wala nyi'e.